yetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko welaa, waɗa nde welaa, waɗa ɗo welaa, tawa waɗi kadi kono welira. Kisal ñiiɓngal e yurmeende yaajnde yo ngon e Nulaaɗo ɓurɗo winndere. Yetto kala dewɗo moƴƴere haa ñalngu padaangu ngu wona kayto. Banndiraaɓe tedduɓe, eɗen ngoni hannde e ñallal 20, lewru 10 ɓuri hitaande 2020. Tawi konngol ngol ɗo fotto ko ɗo he Agnam Panté e nder ngenndi Waalo Fenndo. Holko dillini en jooni? Dillini en jooni ko Pulaar ne wiya teddungal daasata e garoode. Banndiraaɓe tedduɓe, fedde men Bubaka Mamoudou e gardo mum Hajja Seli Ndiaye. Walla mbiyen fedde nde Kisal e Ɓamtaare. Ene jaaraama, on njaaraama, teddungal mon e kasante leñol yettiima. On coodi wutte, on neldi kam, mi heɓi wutte ɗe, sikki alaa, hannde kam mbaɗa anndi baabaaɓe heewɓe min faɗɗi ɗumen. Baabaaɓe heewɓe hannde ko min faɗɗi ɗumen. Ɗum noon ko teddungal fedde meɗen Bubaka Mamoudou e gardo mum Seydi Ndiaye. En calminii kadi ɗo wannooɗo en yeewtere sahaaji jawtuɗi ɗi. E giɗo men, ɓinngel meɗen mo ngannduɗaa anndiraa e ɓamtaare Pulaar, ko dowɗi ɗum mum jontaaɗo ɗum. Tawi kadi golle ɗe fof ndewi ko e giɗo meɗen, ɓinngel meɗen, Mamadou Demba Jeyla Ndiaye. Banndiraaɓe hirnaange Boosoya, banndiraaɓe Pulaagu, banndiraaɓe winndere nde fof, mi salminii on, mi weltaniima on e innde Bubaka Mamoudou. E wan noon teddungal daasata garoode, ma taw so mbaɗirii ni, so hono no ɓe mbaɗiri ni, alaa e sago mbaɗira ɗum. Alaa ko mbaawɗen wiide ɓe so wonaa geno jaaraama, ɓe njaaraama. Ɓe ngitti wutte, ɓe ndokki ɗum katante leñol. Ɗum koye innde leñol ngol fof. Wadde banndiraaɓe fulɓe, banndiraaɓe ngenndiyankoɓe, banndiraaɓe gilli, onon fof on kettanaama wutte men nani. Wutte men nani, geno jaaraama, on njaaraama. Teddi weli Bubaka Mamoudou.